Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe men heɗitaade ko radio meɗen Laawol Kisal, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o ngallaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o fodi si en yetti enen ɓiɓɓe Adama ɓen, o ɓeyda e neemaaji makko ɗin e meɗen. Si en dulli, en ronki yettude, haray lette makko ɗen no satti. O wi'i, "La in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow. Ɓe lannditi si ɓe yottini, ɓe seedintini wonde ɓe yottini. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lanɗo on ɓeydan ɓe yurmeende e teddungal, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe wondunooɓe e maɓɓe wondugal moƴƴugal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah ara koye ɓe yimɓe ɗon jeyaaɗen, allahumma amiin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, no woowiri non e ɗee ɗoo ñalaaɗe lewru korka, lewru waɗaandu barki, e lewru ndu tawata hakke maa ko fii mayru mawni. Allah wi'i ko woni kon e mayru, baraaji ko woni kon e mayru, kanko tigi yoɓata ɗum jiyaaɗo on. O yoɓay mo ɗum njoddi moolanaandi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en, en fow ɗoo ɗen ɓe Allah yoɓata golleeji muɗum e nduu ɗoo lewru suumaye. Hara wonaa en hooru, hara ko ñallirgol. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en winndaaɓe e naatayɓe aljanna, e rinɗinaaɓe daaɗe muɗum, e winndaa e naatooɓe aljanna, o dannda en naatugol yiite, sabu non lette Allah ɗen ɗe fow ɗe muusi. Hara eɗen anndi, buy e meɗen no ɗoo, hara heɓii no gasa suumayeeje ɗuuɗuɗe ko e hoori, capanɗe, capanɗe. En toro Allah hara adi nduu ɗoo lewru suumaye, hara ɓen ɗon fow en winndaama e naatayɓe aljanna. Nduu ɗoo lewru kadi winndaɗen kadi e ɗum, e ɗum kadi tabintine ko makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗon anndi hannde kadi asewe on, haray ɗen wondi e Cheikh Abdallah Diallo, e fii kala haray ɓe yiɗaa wi'eede Diallo, kono haray wi'ayɓe Cheikh Abdallah Diallo, sabu non golleeji maɓɓe ɗin ko golleeji labaaɗi, e ɗe weltanooɓe e oo ɗoo juhudu mo ɓe dari, kamɓe e karamokooɓe meɗen ɓen fow, wonɓe wakkilaade accita golleeji muɗum, accita ɓeynguureeji muɗum, jemma e ñalorma, fii yottingol e fii kaa ɗoo diina Allah, e ɗe tawata haray ɗen anndi karamokooɓe ɓen ko kamɓe woni ko lonti annabaaɓe ɓen, ko ɗum kadi woni ko ɓe roni. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, o waɗa barke e ɗee ɗoo gannde ɗe ɓe jogiti, o waɗa gannde ɗen sabu naatugol aljanna, o waɗa sabu ɗum ɗoo kadi lontingol jurriyaaji feewuɗi, moƴƴuɗi, darantooɓe kaa ɗoo diina, wallitoo julɓe ɓen ɓuri kamɓe ko ɓe wakkilii kon, allahumma amiin. O hafa en enen e maɓɓe fow ɗum ɗon. Haray, inchallahu, ɓe waɗana en ɗoo kalimaaji e anndintingol, e sabu non piiji ɗin hannde ko ɓuri kon ɗuuɗude yewtaama. Kono en anndi ko Allah taguɗo en o wi'i, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin belajo ko ko anndintinta nafa e gomɗinɓe ɓen. E en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗen e yimɓe gomɗinɓe ɓen, e tabintinen e ɗum ɗon kadi. Haray ɓe waɗno en ɗoo konnguɗi seeɗa, on sey udditen lannde. Haray hiɗen mari lannde ɗuuɗuɗe waaliiɗe, ko sabu ɗum ɗoo waɗi e ndewru suumaye ndun ɓe suɓanii en e jaabanagol en lanndule ɗen, e fii yo hoyan yimɓe ɓen. Haray ɗen anndintina jamaa on jokkitagol en ko ɗerol meɗen ko YouTube. Haray ɗee ɗoo lannde fow ɓee ɗoo ceernooɓe no ton ɗen. Haray ko wonaa ɓee ɗoo kadi, haray lannde maɓɓe ɗen no ton. Haray ɗen toro jamaa on jokkitagol en ko ɗerol meɗen ko YouTube. Haray ɗen anndintina jamaa on fow kadi, haray e suumaye on ɗoo, ñannde wo ñannde 18 heures on, haray Oustaz Abdallah hino wonani en ko ɗerol meɗen ko Facebook, e ko wonaa kamɓe kadi e karamokooɓe goo. Haray inchallahu ɗen anndintina ko woni ko technique ɗoo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Oumar Diallo, e musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo. Haray ko woni ko micro hannde kadi ko Oustaz Abdallah wontiran ɓe senngo Bruxelles. Haray ɗen wi'a ɓe falyatafaddal, ɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe ko tooli. Haray Oustaz men watti micro on e sookeeje mon inchallah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. Haray musidɓe an julɓe tedduɓe, kala ko oɗo wonde e aduna Allah on fuu, ka radio meɗen ɗo, Laawol Kisal ɗo, haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango diina, salminaango l'islam. Yo Allah waɗa en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Ndu lewru ndu Allah tawni en ɗo, yo Allah hollu en timmode mayru, wondude e jaɓanaaɓe dewe, ko hooruɗen, e ko zakkuɗen, e ko naafuɗen, e kala moƴƴereeji ko waɗɗen e nder lewru ndu, ko woofuɗen ko maa ko raɓɓiniɗen kon, yo Allah on yaafo en sabu yurmeende makko nden. Haray en weltanike équipe Laawol Kisal on fof, fuɗɗande ma Hajja Fatmata Ñippi, haa hewta Oustaz Abdallah Aldoñ, haa hewta Alpha Umaru Diallo, kañum e Mouhamadou Ali, Yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allah waɗu ɓe ɓen sukaaɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on haray manti. Sifa homɓe Bilaalu en, sifa homɓe kadi Salmaanul Farisi en, sifa hombo kadi ɓe nannditay ɓe ɓee ɗoo, ya rabbal alamin. Haray inchallahu ado en naatande lannde ɗen, haray men hewtaali jaabagol lannde, menen men feƴƴinay woni ko karamokooɓe ɓen jaabii kon. Men inna ngal lanndal ɗoo ko ɗum ɗoo, si on tigi lanndike, haray ko ɗum ɗoo men nani hino jaabee, maa ko ɗum ɗoo men yi'i, haray ka winndi men jaaboo sifa muuɗum. Haray jaabotooɓe lannde ɓen, ɓen hiɓe ton, ɗum ko Docteur Mouhamadou Wuure en, en nannditay e sifa maɓɓe. En torike Allah yo Allah reenan en ɓe, aynana ɓe wondude e denndaangal karamokooɓe meɗen ɓen fow. Haray mi anndintinay ɗoo toɓɓere wootere si naaten en alaa e juutingol. Piiji bonnayɗi ɗin, muftiraatuji ɗin. Muftiraati ko taƴinta korka goɗɗo, hara himo hoori. Si gootun e ɗii ɗoo piiji jeetati heɓii mo, haray korka makko kan hannde kadi ka taƴi. No tawaa e muuɗum aranun kun ɓurkun lollude e anndaa kun ko al aklu, ñaamugol. Wa shurbu, e yarugol. Jooni non ñaamugol e yarugol e renndugol ngol. Jooni non ñaamugol ngol e yarugol ngol foti ko o ñaami kon, maa ko o yari kon hino dagii, maa hino harmi, haray korka kan boni. Foti kon ko o ñaami, maa ko o yari, no wondi e nafoore, maa hino wondi e lorra, haray korka kan boni. No fota ter kadi kon ko o ñaami ɗon, ko seeɗa nii o tewi o ñaami, maa ko buy woni ko o ñaami. Ɗum ɗon fof haray korka makko kan boni. Haray ko ɗum si anndirte wano oo cigarette, neɗɗo fiimoowo, ɓe innay ko curki, si goɗɗo fiimii, haray himo hoori, yo anndu haray korka makko kan boni. Fii honɗum? Cigarette non ko ko lorrata, haray cigarette kadi ko ko harmi. Haray ko waɗi ko ɗum, ɗum ɗon ko ko bonnata korka kan. Amma renndiigu ngun kadi, si goɗɗo renndii, tewike pas renndii e sonnaajo muuɗum, haray ñalorma suumayee, haray tigi tigi on no anndirɗen non, haray kaffaara waɗɗike mo. Kaffaara arano on ko honɗum? Ko rinɗingol daande. Si tawii hara himo jogii jiyaaɗo, so jogaaki jiyaaɗo, haray ko honɗum? Haray ko hoorugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Haray ko ɗum woni ko waɗɗii mo. Si tawii non o taaganaaka hoorugol ngol, bi maanaa o waawataa hoorugol, haray onsay ko yo ñammin miskinɓe 60. Ɗoo non haray sotataake. Naa yon tigi innu ɗoo jooni, ɓay mi heɓaano ɗum ɗaa ko ɗum ɗaa. Si tawii haa neɗɗo o nannintinii ɓeyngu makko e yumma makko, ɗon ko rinɗingol daande. So o maraa daande nden, haray hannde kadi ko honɗum o watta? Ko yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si tawii ɗon o waawataa hoorugol, ko yo ñamminoya ɗon miskinɓe 60. Ka zihaar ɗon, ka nanndintingol ɗon, ɗon naa yo sotu. O inna mi waɗay kunnu, ɓay mi heɓataa kunna, yo mi yaaru ɗaa. Haa no woodi karamokooɓe gooto wi'uɓe, si tawii hara ko patron jogiiɗo feere waɗi ɗum, wo haray tigi tigi on non ko yo hooru. Ko ɗon o anndata tallal lakke bone ko o waɗi kon. E inni wo si tawii hara ko miskinjo waɗi ɗum, ronkuɗo hay ko ñaama, on non wo ko yo fawe ñammingol ngol. Ronkuɗo kañum ɗum ko ñaama ñammina, si innaama yo ñammin 60 ka o seeɗaaɗo wo o fillotaako. Almuhimmu ko ɓuri e jiccude kon ko rinɗingol daande, si tawii ɗon o mara haray hannde kadi ko yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, so taaganaaka onsay non o ñammina miskinɓe ɓen. No tawaa e nayaɓun kun kadi haray ko bonnata korka kan, ɓe inni wo inzalul maniyyu bi lazza. Si maniyyu yaltirii goɗɗo hara ko sabu tuuyo, yaltii e banii Aadama on sabu tuuyo, wo haray korka makko kan boni. Kono haray ɗum ɗon, ɓe inni wo haray kaffaara on e ka renndu ko hertina. C'est-à-dire kaffaara on ka renndiigu. Ɗo haray oo ɗoo kaffaara haray ko ñallal ngal woni ko boni, ɗon haray o yoɓitoyay hannde kadi ñallal ngal. Jooni non banii Aadama fof, banii Aadama si mo hoori ko wiyetee kon ko hooran nden ko la'allakum tattaquun, kala ko puusay ma, ko ɓanndinoy ma kon haa maniyyu yalta e maaɗa ñalorma suumayee, haray no waɗɗi ma yaa woɗɗito sifa ɗin piiji ɗon fof. Mawɓe ɓen ɓe maakay wo ŋuuray ŋatataa naa yo arno udditi hunnduko kon, ko woɗɗitagol ɗin ɗon. Haray jowaɓun ɗun, haray e ko bonnata korka kan taƴina mo, wo haray ko ƴettugol pikiir, hara ko pikiir waawayɗo lontaade place ñaametee. No woodi pikiirji goon toon, si on tigi piki keɗi, haray no fota wa si tawi hara o ñaami. Goɗɗo so hewti e alhaaliiji goon toon, no woodi vitamineji ɗi ɓe wattanta mo, si ɓe wattanii mo ɗin ɗon, ƴetta e place ñaametee on. Maa ɗum ɓe ƴetta mo, ɓe jonna mo pikiirje, hara ɗen pikiirje ɗon, so piki keɗe, no fota wa si o ñaami. Awa ɗen pikiirje ɗon, maa ɗin vitamineji ɗon, so ƴettii ɗin ɗon ñalorma suumayee, haray korka makko kan kadi ka boni. Jeegaɓun ɗun kadi ko tewagol pas tuuta. Si goɗɗo looƴitike haa o tuuti, haray korka makko kan kadi haray ka boni. Si honno yalti naatiti, yalti naatiti. Haray honno ko bonnata kon ko ko naati kon, naa ko yalti kon. Jooni non oo ɗoo o te'i pas o looƴiti, haa hannde kadi o tuuti, haray hannde kadi ɗum no kadi bonni korka makko kan, o yoɓitoyee. Jeeɗiɗaɓun on e ko bonnata korka goɗɗo, haray ko ƴiiƴan fiilayeeru maa ƴiiƴan wiyetee kon ɓesngu, ƴiiƴan jibingol. Si tawii sonnaajo o hoori haa alansara salminaama, maa lutti leere gooto ɗoo yo futuro on heewu, o yehi salliganagol jooni alansara on, o ndaari conci makko ɗin, o tawi o fuɗɗino ko fiilaade, yi'ugol règleji makko ɗin, haray ñallal ngal ngal bonirii mo, o ñaamataa ɗon kadi ko yo jogito teddingol lewru ndun, o yoɓitoya ngal ñallal ɗon. Wano ka non kadi sonnaajo, woɓɓen ton haray ko sowiiɓe, kono haray ɓe jogii cellal fii waawugol hoorugol, ɓen ɗon kadi so o jibinii ñalorma suumayee, on ɗon kadi haray korka makko kan haray ka taƴii ɗon, haray on ɗon kadi ko waɗɗii mo hannde kadi ko yoɓitoygol. Haray jeetataɓun kun, haray e ko bonnata haray korka goɗɗo, haray ko yaltingol ƴiiƴan e ɓanndu muuɗum, hara ko sabu hommbitagol. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadiisi selluɗo, wo aftara al-haajimu wal mahjuum. Haray hadiisi on ko fillii mo ko Abu Daawuda. Wo haray taƴi on hommbituɗo e on hommbitaaɗo. Haray non ɗoo ko lurral moolnaa ngal, no woodi wi'uɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hommbitike tawata hara hiɓe hoori. Kono o karno ceernoojo ɗoo, ɓe inni wondema haray tigi tigi on si goɗɗo hommbitike ñalorma suumayee, haray tigi tigi on korka makko kan haray ka boni. En toriki Allah yo Allah moƴƴinan en korkaaji meɗen ɗin, o reenana en ɗi, o aynana en ɗi, o dandana en ɗi. Haray piiji jeetati bonnayɗi korka ɗin ko ñaamugol, e yarugol, e renndugol. Si ɗum ɗon feƴƴi, yaltingol maniyu sabu tuuyo. Jowi on ko ƴettugol pikiir waawayɗo wonde place ñaametee. Jeego on ko tewagol pas tuuta, looƴitoo haa tuuta. Jeɗɗi on ko yaltugol ƴiiƴam fiilayeeru maa ƴiiƴam ɓesungo. Jeetati on e sakkitiiɗo on non haray ko hommbituɗo on maa hommbitaaɗo on, ɓe fof maɓɓe haray ko ɓe hoori kon ɓe taƴii nden ñannde ko ɓe yoɓitoy ñallal ngal. Ado mi jonnitude Ustaaz Abdallah, inchallahu, micro on, mi annditinay ɗo toɓɓere wootere wonde yiilaade. En wowluno nde kadi dimanche feƴƴuɗo, en fillitoto nde kadi. Fii sukaaɓe maa jiwɓe wonɓe e hellifeede ɓen. Leyɗe ka wonɗen ga ñaameteeji ko wonɗen ñaamude kon no wondi e vitamineji, maa hino waɗeede produitji e muuɗum. Leeɓi ley nalki, maa leeɓi ley wuddu, aray heña e paykoy koy, hara ko woɓɓe ko duuɓi 10, maa duuɓi 11. Jiwoy koy kay hino hellifeede, hara ko 11 maa 12. Hara ɓe fuɗɗike yiide règleji maɓɓe ɗin, ɓe fuɗɗike fiilaade. Wonaa yen ndaaru duuɓi ɗin, ko yen ndaaru maandeeji ko wonata sabu haa on tigi hellifee kon. Si tawii jiwun maa kun, ko kun fanɗi woo, si kun yii ƴiiƴan fiilayeeru, anndu haray hannde kadi pellet o hellifaama. Ko hono non anndi ko honno gerdata no hoorira. Si paykun maa kun o heɓii ƴiiƴe nono leeɓi ley wuddu, arii leeɓi ko annduɗen kon, haray paykun kun kun hellifaama. Ko an non anndi ko honno taƴirta tokkira, haa kun ɗoo kadi kun waawa haray hoorugol. Ɗoo wonno toɓɓere goo. Haray toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko mi anndintinta ɗon kadi, lanndal heewungal argol ngal yaa ko affaire telen fiilayeeji sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen no jogii problème moolanaaɗo haray fii affaire ƴiiƴe ɗen. Ko ɗum non woni ɗon, haray lekkeele ɗen hiɗe ƴetteede fii woɗɗindirgol hakkunde ɓiɓɓe ɓen. Woɓɓe ko ƴettirta lekkeele ɗen ko fii woɗɗindirgol hakkunde jiidi kin. Woɓɓe no ƴettirde lekkeele ɗen haray fii kalugol jiidi kin. Ɗum ɗon hiɗen anndi ko ko harmi few, ƴettugol lekki fii bulokugol jiidi no harmi, no harmi. Jooni non mo ƴettii piqûre on, maa mo ƴettii comprimé on, maa kala ko on tigi ƴetti fii woɗɗintingol hakkunde ɓiɓɓe ɓen, hara e hoore faamondiral hakkunde sonnaajo on e moodibbo makko on, haray hino selli, hino dagii. Kono naa compriméje ɗen fow moƴƴanɗe Faatumata ɗen, naa ɗen moƴƴanta Binta. Maa piqûrewal moƴƴangal Mariyama ngal, naa ngal moƴƴanoyta Zeynab. Ko bee yaha jooni docteurjo on examina sonnaajo on, o waawa anndugol so o ƴettii ɗum ɗoo, haray waawataa mo lorrugol. Fii honɗum? No woodi ton goɗɗum ko on tigi ƴettata, hara wonanay mo sabu ko jonni mo perte. Hara soono bee soono ƴiiƴan hino yaltude e makko, o waawataa laaɓugol. No woodi lekkeele goo ton tawa si a ƴettii ɗe, a yi'ataa règleji ɗin few. Ɗin ɗon kadi moƴƴanaa kadi sonnaaɓe ɓen. Yo non tuuninay renga on, no waawa wonde sabu hannde kadi ko bulooki jiidi sonnaajo on. Ɗum ɗon kadi haray kella. Jooni non, na yayno tun goree an ƴettii ɗum ɗo, min kadi mi ƴettoyay ɗin ɗo. Woɓɓe no gasa hara ko confirmé hoy koy. Kono ko ɓurnoo e moƴƴude kon, ko ɓurnoo e moƴƴude kon, ɓurnoo labeede kon, fii evitugol ɗin ɗon fof ko gollitirgol ko sahaabaaɓe ɓen gollitiraynoo kon, ko wiyetee kon al azlu. On yaafoto yewtere nde no gasa nde lugga seeɗa, kono ko fii haray no jamaa on ɓurta iwirde e sonja ko woni e muɗum kon, tentinii non haray hannde kadi neeniraaɓe ɓen. Azlu on, ko honɗum woni ɗum? Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hari fewndo sahaabaaɓe ɓen, fewndo maɓɓe, si tawii ɓe faalaa jooni waɗugol woɗɗindirgol, enen no wiireten ɗoo nii, gorko on e sonnaajo on, si ɓe yiitii haa hewtii ka ndiyan ɗan yaltata ɗon, gorko on itta, o hibba ɗan yaasi, hara o hibbaar ɗan nder ɗon. Parce que ko si tawii di'e ɗen ɗiɗi ɗe fotti, ɗe yiidi, ko ɗan ɗon ɗiɗi waata wonde ɓiɗɗo. Si tawii ko on méthode ɗon woni ko yaara, ɗon sonnaajo on heɓataa perte. No gasa non, non kadi ko il faut heɓa technique moolanaaɗo. Si wonaa ɗum, haray tigi tigi on wonde fuutoto haa bii naata e nder muuɗum. Hara naa ɗum wonnoo ko eɓɓananoo. Jooni non, karamokooɓe goo kadi no jaɓi toɓɓere goo kadi hino yeeso ɗon kadi. Fii honɗum sonnaaɓe ɓen ɗum ɗoo no sonji ɓe moƴƴa moƴƴa non, moƴƴa moƴƴa non. No woodi woɓɓe yi'aynooɓe balɗe 5 maa balɗe 6 yaha haa ɗum feƴƴitoya hannde kadi. No woodi karamokooɓe jaɓuɓe ton waɗugol ko wiyetee kon poore on. Yaafoto ko yewtere luggunde ɗi haalaaka yewtere muuɗum. Kono kadi selli ɗon hannde kadi ƴettugol comprimé o fii woɗɗindirgol. Ay ɗum ɗon fof ko fii tun haray no ɓiɓɓe ɓen woɗɗondira. Si tawii ƴettaama kadi jooni haray poore on waɗaama, gorko on waɗii poore on. Fii kala haray ɗum ɗon la yusmin wala yughni min ju. Haray ɗon waaway wonde sabu ko wallitii sonnaajo on, haray fii no waawata laaƴirgol. Haray e naa innugol hiɗen yamirde, kono si yehii haa hewtii ɗon, tawi gorko on hino hatonjini e sonnaajo, sonnaajo on faalaaka heɓugol fewndo ɗon, haray ɓe renti alhaali ɓiɗɗo on himo fanɗi, e hin oɗaɗo faalaa hettude haqqe muuɗum on, mbalndi makko ndin, yo ɓe rewru ngol laawol ɗon kadi ɓe ndaara si tawi sonnaajo on waaway laaɓugol. Haray inchallahu ko ɗum ɗon faalno anndintinde. Haray mi jonnita Ustaaz Abdallah micro on. Mi torike Allah ko mi wowluɗo kon, si no wondi e sawaaba, yo Allah faamin on newno waawon gollitirde. Si tawii no lunndii binndi, mi torike Allah wata o nanin on wonaa fere sakko gollitiron. Haray si falji, ko min wonɗo e wowlude on ko falji. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, Ustaz. O weltanaama fota, haray min miɗo toro e nde toɓɓere nde fuɗɗiɗon memude ɗo. Haray on ɗaɓɓan en e ñalaande hertiinde e memanon en nde, sabu noon nde ɗo toɓɓere ko wondunde e nafoore moolanaande e yimɓe ɓen kan no lanndaade. Hay fewndo ni lande ɓuri jowi no ari ɗo, haray ɗe fof ko ɗum ɗo ɗe yowiti e muɗum. Haray ɗe nganndintina jamaa on, inchallahu, waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61, hoodere 61, fii waawugol naatugol ko lande. Miɗo uttana ɓe attiiɓe naatude ɗo, inchallah. Naam, ɓe maakiteeɓe ɗo ɓen moodi Aboubacar Daaru Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No alaa tan, hiɗon e jam? Meɗen e jam, alhamdulillah. Onon ton goy? Wa jam tun, yettude Allah. Naam, naam. On non ko adii kon. Ala feƴƴuɗo ɗon, mi lanndi noon goɗɗum, lanndi noon o yeggitiino fii mum ayo. Ɗume naari? Fii duwa mo wano ɗon, o wano duwa hannde, jonta hannde, janngeteeɗo laabi nayi bimbi, laabi nayi kikiiɗe. E ala mi lannditi noon, kono ino on feƴƴa yewto nden, ko laawol kisa nani noon o yeggiti ala fii mum. Ko ɗon woni tigi tigi on, mi nootay ɗo jooni, mi yeggiti fof, mi yeggiti yettaade suka on yo waɗu. Kono inchallahu, yetto mo jooni ko nani kadi mo heɗi en inchallahu, nani? Voilà, lannda kam faya kon lanndaade noon hannde. On no wono, mi nannande en hiɗo wona ɗo fii jaaɗe 12 juuleteeɗe ñallal ngal. Ɗum noon wona ɗe juuɗe, ɓe ɓayen juuɗe jaaɗe ɗiɗi, si juulen subaka. Ɗeɗon ɗiɗi ko ɗon konta ka, naa ɗon hay ɗe konta, ko ɗum mi fala anndugol. Ko ɗon ɗe konta, ko ɗen ɗon woni arane ɗen taw. Si tawi sallijo on feññini haa gasi, ɗen ɗe huƴƴeten ɗon ɗiɗi, ko ɗen ɗon woni go'o. Naam, hiɗo tawa toon ka salli. Ko anndugol. Ah, shukran, barakallahu fiik. Assalamu aleykum. Jooni waɗa en, eɓɓana fiyo. Aray, jooni gasi, jooni waɗana men noon, en anndi noon men haa kon, ko duwa on nani. Aywa, ɗen ɗon darɗe ɗiɗi kadi, haray Nelaaɗo no maaki, sallallahu alaihi wa sallam, hiɗe moƴƴi ɓuri aduna on e ko woni kon e hoore majje. E ko woni kon ko hoore aduna ɗo. Haray juulugol ɗe no wondi e baraaji moolanaaɗi. Ko waɗi Nelaaɗo no maaki, sallallahu alaihi wa sallam, si tawi yimɓe ɓen anndino ko woni kon baraaji, ko woni kon e juulugol subaka, ko jama on adondirayno e muɗum. En tori Allah, yo Allah waɗan ɗo waɗu en yimɓe doganayɓe sifa ɗi moƴƴereeji. Naam. Allo. Ɓe maakiteeɓe ɗo, Neene Fatima, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, naam. Ustaz, haray mi faala lanndade, haray ko si tawi woni haray on tigi no anniyino immagol jemma juula, a juulano shafe witir on, jooni noon, réveil ma on sona, hara ɗa jogitii boobo, boobo on fina, jokka muyningol mo ɗon haa ɗoyngol ngol foola ma finoya tawa subaka on heewi. Jooni haray yoɓitugol ngol ɗum ɗon, ko honno yoɓitirta ɗum ɗon? Si on tigi fini tawi, wallahu alam, fini tawi subaka on heewi, heewgol ngol ko ɗon tawi hara jooni leere wonɗo ka calendrier on o yoni. Naam. On tigi ndaari tawi no waawi juulde shafi en, juula witiri on, waɗa raka'atay fajiriiji ɗen, yo waɗu ɗum noon si o juula subaka on. Ah, ok. Fii wonde subaka on himo juule haa lutta minitaaji ɗo e puɗal naange. Jooni noon, so o ndaari, o tawi nde mo gayna waɗugol shafi e witri makko on ɗo jooni, haray naange ngen ngo fuɗi, haray ko yo terto shafi e witri on ɗon, o terto ɗon raka'atay fajiri en, o juula subaka on, fii yo heɓu subaka on e nder waktu makko. Naam. Si wonoyii noon hannde kadi haa naange ngen fuɗi few, on say noon o yoɓita witriire nden, au lieu yo juulu wootere hannde kadi ko ɗiɗi o juulata. O watta ɗum haray hannde kadi, o watta ɗum hannde kadi raka'atay fajiriije ɗen ɗiɗi, hannde kadi ko nii o wattirta. Ɓay ɗen noon ɗe accataake. Nelaaɗo sallam no maaki, "Raka'atay alfajri khayru min addunya wa ma fiha." Wano Ustaz Abdallah anndintini ɗo jooni, moƴƴereeji ko woni e majje kon no ɓuri aduna on e kala ko woni e aduna on fof si on tigi okkaama baraaji ɗen ɗon. Naam. Inchallah, wallahu a'lam. Ok, haray jooni noon, so tawi woni haray ɗum ɗo waɗiino, haray mi yoɓitano. Jooni haray ko yo mi accu ɗo haa janngo mi yoɓitoya, kaa ko yo mi yoɓitoy ɗo hannde on? Ko yo yoɓitude ɗo hannde, à partir de ka salmin ɗon jooni futuro on, yoɓitonde ɗon haray hannde kadi raka'aaje ɗen kañum ɗo e witriire ɗen, inchallah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, naafilooji tati, naafilo sunnaaji tati ɓe accaari, fotiiɓe e seteyaagal, fotiiɓe alaa e seteyaagal. Ɗen darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ado subaka, kañum e witriire nden, kañum e salatu duha, julde walluha nden. Ɗii sunnaaji ɗo tati, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe duumino e majji, sahaabaaɓe ɓen fof anndiri ɓe ɗi, alhaali maɓɓe no ɓe woniri o, hay tawi ɓe voyage ɓe accaari ɓee ɗo. Jooni noon enen kadi sen raatiri ɗon ko woɗɗani en, ko waɗɗi en hannde kadi haray ko yoɓitoygol ɗe, wallahu a'lam. Ok, haray ɗo ko yo mi juulu darɗe ɗiɗi, mi salmina, après mi juuloya ɗon kadi ɗiɗi. On juulay tun darɗe ɗiɗi en salminon. Ɗum ɗon woni place witri, on lanni hannde kadi. On fillitotaako shafu'i on. Ok, awa, kasi ɗon. Awa, albarka, on weltanaama, fota Allah wadde jotti aljanna. Assalamu aleykum. Amiin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz Abdallah, haray ɗum ɗo janngo wonu ko fuɗɗode mawdu mon, inchallah, ko live meɗen. E fii nde ɗo toɓɓere, sabu noon nde ɗo toɓɓere, ay, min ɗo nafilan ɗo ɗen piiji buy, inchallah. Fii ka sonna ɗen ɗa? Fii ko witriire ɗo ɗen, fii ko fillitagol, yoɓutugol ngol witri on ɗo, e Naam, naam. Rakatal fajri on e julɗe wadduha ɗen. Si on ɓeydi mema nde ɗon toɓɓere nden no laaɓa. Haray ɗen toro jama o waɗi ko étoile 61 star 61 hoodere 61, haray ko luttirɗen ɗo ɗen ko 10 minutes, inchallah. Ustaz, haray ko lande seeɗa no ari ko privé ga ɗen. Haray landal aranal ngal ko musiɗɗo meɗen no heɓi ɗo muskila, ko adii kon himo tori du'a. Haray himo yiiduno ga e sonnaajo, e ko leydi ko men woni ga ɗen, ɓe ƴettindiri, e ɓe anndidirno gila ko meɗen, ɓe humpondiri e mawɓe ɓen, e ɓeynguureeji ɗin fof welti, ɓe ƴettindiri, kono alhamdulillahi rabbil alamina, e fewndo ɗo hiɓe mari muskila. Haray ɓe heɓi boobo gooto, haray jiwo on ɗe balɗe ɗo noddi sagata on, wi'i mo yo aru ɓe yiida. Sagata on ari o ƴetti teŋeeji ɗin, o jonniti sagata on. Ɗum noon kadi teŋeeji ɗin o timminaali. Ko o jonnanoo kon, o jonni feccere, o wi'i ko ɗum woni ko sariya Islaam o wi'i. Ko adii kon, o wi'i kadi o naatata ko suudu, sifa ɗin ɗon piiji. Haa o wi'i kadi o tortike hoore makko, haray fewndo ɗo, sukoonge makko hay huunde alaa hakkunde maɓɓe. Sagata o noon lanndi, si tawi haray ɗon dewgal ngal lanni, ɓay haray jiwo on ƴetti feccere teŋeeji ɗin jonnitii mo. Haray ko honɗum kadi woni ko wasiyotoɗon waɗuɓe sifa ɗum, ma kanko tigi no gasa wonaaki o hawroya e ɗum ɗo o jento, no gasa wona sabu ɗum ɗon ittugol mo e alhaali mo o fewndi o. Mi torike Allah, yo Allah waɗan ɗon ittu muskilaaji ɗin ko ɓeynguureeji. Bismillah rahmani rahim. Wallahu taala ala wa alam. Ko adii ko mi torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah on ittu seytaane on, ma ɗum o waawa ɓe muññondirde hara dewgal ngal ngal bonaari. Haray sonnaajo on yo waawu anndugol tortagol hoore mum ko aldaa wo e dalil, haray moƴƴa. On tigi no perdira aljanna sabu muuɗum. En anndaa noon ko honɗum woni ko waddi ɓe. No sella noon ka sonnaajo tortoo hoore muuɗum, si tawii ko o tortorta kon sartiiji ɗin ɗi timmi. Ɗin ɗon timmi, gorko on waawaali timmingol ɗin ɗon. Ay, no tortana mo aw torto. Lislaamu no jaɓi ko ɗum wiyetee alkhul'u, ɓooragol ngol. Ɓooragol ngol ko jonnitugol teŋe on, si yon ɗum dewgal sellataa e ɓaawo teŋe. Yon noon ko o teŋirno maa kon haa on, an sonnaajo on daganiɗaa gorko on, gorko on o dagani ma, tawata on naatay e suudu sokon, hara fof on anndi ko onon tun woni ton, hara gooto ŋiiñataa on, onon kadi on hulaa hay e huunde, reedu yalto e nder muuɗum, hara on fof hiɗon weltori, neene e baaba koteeji ɗo fof no weltori, ko sabu ngal dewgal sunna e farilla. Haray bonnugol ngal ɗon, neɗɗo fof neɗɗo yo rento e ngal ɗon. Si yehii noon haa sartiiji ɗin timmi, ko wonta sonnaajo o tortoo hoore makko, haray hino sella ka lislaam. Haray kala wonɓe ɗon ko yo walluɓe kadi haa ɓe seeda e hoore jam moƴƴere, no ɓe wallirnooɓe noon haa ɓe wondi e hoore jam moƴƴere. Allah ko inni ka deftere makko, ko fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Ko jogorgol no anndiraa noon, maa ɗum accitira hara ko no ɓuri e moƴƴirde, haray ko ɗum ɗo woni ko lislaamu woni ko lanndi. Si tawi yehi haa sonnaajo on, o deesidi, o ƴetti teŋeeji ɗin, o jonniti, gorko on o jaɓii ɗi hannde kadi, ko ɗum woni haray o yaani hannde kadi ko sonnaajo on lanndii kon. Haray ila ɗon sonnaajo on o naati e nder edda. Si wonoyi haa lebbi tati ɗin timmi, gooto e maɓɓe ruttitaaki, gooto e maɓɓe niwtitaari hannde kadi rutti, haray hannde kadi dewgal ngal ngal lanni hakkundeeji. No waawi o noon moƴƴintinoyeede hakkundeeji maɓɓe, kono haray ka edda lanni ɗon, haray ko ɗon dewgal ngal lanni hakkundeeji maɓɓe. Woodi karamokooɓe yo wi'uɓe no sella hannde kadi ka ɓe moƴƴintinoya, haray hannde kadi ɓe humita dewgal haray kesal. Haray ɗen toroo noon gorko on, haray jeeja mo, yo kanko, yo ndaaru so waaway tippinde fondo sonnaajo ɓe faamondira. Ɗen toroo sonnaajo on, o jeeja mo, maadaama yehii haa hannde kadi ɓe jiidodii, yo ndaaru hannde kadi Allah subhanahu wa taala o muññoro li wajhillahi subhanahu wa taala. Kala wonduɗo e maɓɓe ella, haray ɓe inni sa añii e goɗɗo ella hungo, haray no wo toon jikku hungo, hannde kadi welay kumma kon o jogii. Haray ɗen toro Allah, yo Allah ɓeydu moƴƴintinde, pottina seytaane hakkundeeji maɓɓe, artira dewgal ngal e hoore laawol Islaam. Wallahu taala ala wa alam. Naam, Ustaz, haray on jaaraama. Lanndal ngal no ngal ardi ɗon noon, haray ko wi'i wonde o sonnaajo yetnooki mo ko teŋeeji ɗi woni jonnitude mo, o ko ɓaawo jonni mo mbuuɗi o gayni, inni haray ko teŋe ko jonniɗaa lan kon no haray mi jonnitiima, haray ko ni sariya on wiiri. Masalan, o hari mo jonni mo wano 200, o jonti mo wano 100. Naam. Ya. Naam, waɗen *61 061, ɗum woni fii waawugol naatugol ko lannde, hara ɗen udditana ɓe musiɓɓe meɗen ɗo, maakiteeɓe ɗo ɗen, naam, naatirɓe ɗo email, Diallo Hawa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Alhamdulillah. Min lan mari lanndal ko yowiti ɗuma darɗe 12 ɗen. Ɗe ɗiɗiije sakkitorooje ka jeeƴe, après jeeƴe ɗen. Jooni noon, si a juulii jeeƴe ɗen, a gayni hara anñi goɗɗo on naafiday ni, mais on naafinoowo ma ɗon, kanko mo juulataa ɗi, an ɓaawo jon, an a juulay ɗe, ɓay hara hiɗa anniyi nden ñalaande ɗon. Jooni noon, nde gayni ɗon juulugol naafilaaje ɗen, nde gayni ɗon juulugol jeeƴe ɗen, fuɗɗoɗon direct naafila on. An ɓaawo jon no sellana ma ka anniyoɗan ko ɗen ɗon ɗiɗi wonɗa juulude, kaa ko yaa jokku direct naafila on naafi ɗon? No sellana ma ka fiɓa anniye on, an ko ɗen ɗon wonɗa e juulude. No sellana ma kadi ka naafaade feere haa gasa, si immoyoɗa noon hannde kadi noon tawtaɓe ka naafilo. Ko ɗon kadi ɓuri e moƴƴude. No salminirɗon geeƴe ɗen, a gayni waɗde zikr ma on, sera ɗon immoɗa juulaade kanje ɗiɗi, a timminino rawatibje ɗen. Hay si ɓe fuɗɗike naafude, kala ka tawoyɗa ɓe, a continue e ɗon hannde kadi. Si yahoyi haa kamɓe ɓe timmini, après an immoɗa adda darɗe ɗiɗi hannde kadi timmina naafilo ma ngon. Haray ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude fii a heɓu darɗe 12 ɗen e nder ñallal ngal. E naam. E kadi, nayiije ɗen ka adii fana, ko honɗum ɓuri moƴƴugol? Ko ya accu han fana on noddina juulaaɗe ka ɗa wayɗe juulude wano 5 à 10 minutes ni avant fana on heewude? Ko tuma salliijo on gayni noddinde few, après noon si rujja ɗen ɗon nayi. Ko o noddinay haa o gayna, immoɗa noon juula ɗiɗi salmina, juula ɗiɗi salmina, après noon si darnana noon fana o. Ah, naam, faamunike. On jaaraama foto, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Naam, nde nganndintina jama on, inchallahu, haray lande buy no woodi, haray nde nganndintina jama on kadi waɗugol *61*61, ɗum woni étoile 61. Naam, Oustaz, haray woɓɓe kadi no addi ɗo landal, ɓe maaki, haray, hiɗo waɗno yewtere ɗo, yewti fii darɗe nayi juuleteeɗe, waɗe kadi du'a. Mi annda ko la ilaha illallah, Allahu akbar, wo so tawi ko ɓaawo ruku kala. No gasa ɗon faami yewtere nden, ɓa ko noon tun ɓe wowliri ɗo, naam. Awa, naati no gasa, mi annda si ko min waɗi nde, ko fii salatu tasbih on. Naam. O fii salatu tasbih on, anndi no woodi karamokooɓe jaɓɓe hadis on, no woodi ɓe jaɓa hadis on. Naam. Jooni noon, so en ƴetti jaɓɓe ɓen, haray ko on tigi waɗi Fatiha on ɗon haa gayni, waɗi simoore nden, ko subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, nde laabi 15. Si on tigi noon turoo ka koppi kadi, waɗa laabi 10, si ɓantike waɗa laabi 10, si sujjoyi ka leydi waɗa laabi 10, si ɓantike kadi waɗa laabi 10. Haray darnde ɓeen, darnde ko hawrata ko laabi 75. Jooni noon, e nder darɗe ɗen nayi fof ko hawrata ko nde laabi 300. Haray ko ɗo wiyetee salatu tasbih. No woodi karamokooɓe sellinɓe hadis on, no woodi karamokooɓe lo'inɓe haray hadis on, wallahu a'lam. E naam, on jaaraama. Haray inchallah, ɗen antina jama waɗugol étoile 61 *61*61, haray ɗe wondi Oustaz Abdallah depuis Bruxelles. Naam, Oustaz, haray woɓɓe no lanndi ɗo kadi wo ko sonnaaɓe. Ɓe maaki, ɓe yii, ella maɓɓe on feƴƴi balɗe 15, haa jooni hino jokkondiri ɗon, haray ko honɗum waɗɗii ɓe, haray ko lootagol juula, ka ko honɗum, haray ko jokkugol ɗon haa tuma ñande, acciti o. Naam. Wallahu alam, ellaaji ɗin ka timmi ɗo, wo haray hannde kay ko on tigi darnu, haray hoto juula. Haray ko ɓuri kon ƴiiƴan arta e ɗan ɓaawo ɗum ɗon non, haray naa ɗan ella few. Haray ko imma hara jooni hiɓe ƴettude lekki, maa ɗum ko wiyetee kon ko damul istihada, ko ƴiiƴan jargagol. Ɗan ɗon ɗan tawaaka e fiilayeeji ɗo. Ɗan ɗon ɗan haɗataa korka, ɗan ɗon ɗan haɗataa juulugol, ɗan ɗon ɗan haɗataa renndiigu. Haray ko woni tun ɓen ɗon ɓe waawataa wondugol e salligi. Bi maana, ɓe accu haa waktu on heewa, ɓe yaha ɓe laɓɓinoo haa moƴƴa, on saa'i ɓe laɓɓinoo, ɓe salligoo, ɓe juula. Si ɗan artoyi, haray hannde kay ko salligi on boni, lonngal waɗɗaaki ɓe. Kono hara inchallah en waɗoyay darsu spécial, hara ko yowondiri e fii ɗee ƴiiƴe ɗo, ɗum bi iznillahi taala, wallahu aalam. Naam, Oustaz, haray, on jaaraama, haray ko 5 minutes luttirɗen ɗo. Adi o 5 minutes ɗo, Oustaz, haray ko musiɓɓe meɗen wo ko woni ko miijitii ɗo lanndal, lanndal ngol tawata. Haray, buy haray no gasa no wedditi e maggal moƴƴa moƴƴa. Haray wo ko, si tawii goɗɗo wondi e moodi muɗum, maa ɗum, ɓiɗɗo muɗum, maa neɗɗo wo neɗɗo, si on tigi feƴƴini, hara ko kamɓe tun ɗiɗo wondi. Hara ko kamɓe tun ɗiɗo wondi, ko on tigi feƴƴini ɗon. Haray ko honɗum, wano si ko sonnaajo, jooni wiyen sonnaajo mum. Haray ko honɗum waɗɗii gorko on waɗugol ɗon, maa si ko sonnaajo, ko honɗum waɗɗii sonnaajo o waɗangol ɗon moodi mum. Maa si tawii wano ko banndiraawo maa, maa ɓiɗɗo maa, maa no woni noone, wo noone no woniri. Hara yaani ko neɗɗo mo tawata no hiɓɓu maa bandi. Haray ko honɗum woni ko waɗɗii on tigi waɗugol, adi on tigi hollutude yimɓe ɓe wonde kaari feƴƴini. Naam. Si tawii goɗɗo, wallahu taala ala wa alam, hewtii ka o feƴƴina hakkunde ƴette masalan aaden e ɓeyngu mum. Foti ko gorko on, foti ko debbo. Ko yo a wonu takko makko ɗon, fillitoɗaa kalimatu tawhiid on. Aɗa wiide ɗon, "La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Ma wi'a la ilaha illallah, fillitoɗa ɗum ɗon tun. A innata yo wowlu konngol ngol. An ko ya fillito tun o nana. Si tawi himo wowno wowlugol konngol ngol, ko hoore ngol wonno ko o wuruno, Allah elta e ɗengal makko ngal, ngal towa o wowla konngol ngol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna." Kala tawata ko ngol konngol woni tigi sakkitiri, o heɓay aljanna. Jooni noon, si yehi hannde kadi haa wonki kinki yalti, haray ko honɗum waɗɗi hannde kadi ko moƴƴintingol mo. Ndaarugol woɓɓe nde hino maaya, hara gite ɗen no udditi, woɓɓe hara hunnduko on hino udditi, ma hara ɓanndu ndun hara hino yoori. Si tawi on tigi hulaari, yurmeende nden ɗuuɗaari e makko haa, haray ko yo moƴƴintin hunnduko on o artira. Ɓay haray fewndo ɗon ɓanndu ndun hino wuli. Watta hunnduko on haa moƴƴa ko ombo, ɓoosa gite ɗen haa moƴƴa ɗe ombo. Ɓoosa ɓanndu ndun kadi juuɗe ɗen e koyɗe ɗen fow haa kun bee wona place muuɗum. Won ɗum woni ko waɗɗi. Si tawi masalan jooni hara ka leyɗe wonɗen gaa, gaa ko infirmière ɓe ɓen ittata ko on tigi ko wiyetee kon kaɗɗan. Amma noon si tawi hara hinaa wano e ɗee leyɗe gaa, hara ko wano ka meɗen, ko ittugol mo ko wiyetee kon kaɗɗan. Ko woni ittugol kaɗɗan, ko ittugol mo ɗii conci ɗi o maayidi ɗon. Nde goɗɗo kan no maaya, piiji buy yaltay, goɗɗum yaltiray yeeso, goɗɗum yaltiray ɓaawo. Itta ɗum ɗon fow, fitta mo haa moƴƴa, laɓɓina mo haa tigi tigi on o laaɓa poy. Ɗum ɗon hollaari o lootaama tawo. Kono ko yaltiri yeeso kon e ko yaltiri ɓaawo kon, ɗum ɗo ko ɓurɓe mo ɓadaade ɓen, ɓurɓe mo jeyde ɓen, maa hara ko mokobaaɓe, ɓe feññintaa gunndoo kala ko ɓe yi'i. Ɗum ɗo gorko on haani waɗande ɓeyngu mum, maa debbo waɗana ɗum ɗo moodi muuɗum. Haray ko ɗum ɗo ɓuri labeede. Hannde kadi noon buuma mo, sudda mo haa moƴƴa. Hannde kadi noon so waawi wawgol waɗugol ɗii ɗoo fow, so o hollita jamaa o, fa biha wa ni'ma. Si o waawaari ɗum ɗo, kala adiiɓe arde, ko ɗum ɗo ɓe haani hannde kadi waɗangol faatiiɗo on taho. Fii wata furee on neeɓu ɗon, ɓe ara ɓe tawa hannde kadi hunnduko kon ko gaynii kalaade, maa gite ɗen hannde kadi ommbotaako. Buyno ɗo so yahaama fewnugol, en aray tawa hannde kadi cipanooka, maa hara ko on tigi tun maayi haa neeɓi, si woɓɓe goo haray woni ko ɓadii. Ko ɗum ɗo haana e waɗeede. Jooni noon, si ɗum ɗo gasii, haray hannde kadi noon, ka fewnoygol ko ɗon noon woni fii lootugol ngol. Ɗum ɗo ko yewtuɗen ko haana waɗeede ɗon ɗo. Si tawii noon jonnitee luttuɓe ɓen, haray hannde kadi jonnitoytee ɓen noon ɗon kadi fii fewnugol ngol, naa wonɗo woo wonɗo, hiɗen anndi sifaaji maɓɓe, yimɓe hoolaaɓe nunɗuɓe, hara kadi ko annduɓe ñaawooje kadi ahkaamu al janaiz o. Haray mi sikki si tawii ko ɗum ɗo wonnoo lanndal ngal, wallahu taala ala wa alam. Jazakumullahu khairan, Cheikh Abdallah, on jaaraama, on weltanaama, on torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltano on, yo waɗu barki e ganndal ngal. Wallahi, ɗo faaminike, en torike Allah, yo Allah hokku en fof timmodeeji moƴƴi. Naam, haray ɗe muttana ɓee ɗo, haray jamaa heddiiɓe yaafo, haray ko ɗo jonnde nde woni ko hattoyta. Wallahu taala ala wa alam. Waɗondiri tawa ko senngo waare, haray accitugol waare, haray ko sunna. Ko sunna jeyaaɗum e sunnaaji annabaaɓe ɓen fof. Si on tigi accitii, haray o waɗii, o gollitirii sunna. Si on tigi accitaari, haray ko sunna woni ko woni woppi. E hoore ko on tigi accitata kon kadi, haray no waɗɗii on tigi dankagol waare nde, moƴƴintina haa moƴƴa. Ko noon kadi haray sukundu ndun kadi, si on tigi accitay sukundu, haray dankoo sukundu. No woodi karamokooɓe wi'uɓe waare nden hay huunde ƴettataake e muuɗum, naa hay leeɓol yaa taƴi e muuɗum, ko yaa accitir no woniri non. Karamokooɓe goo ɓe inni wo Abdullahi ibnu Abbas, kanko himo moƴƴintinayno waare nden, o pekka haa moƴƴa, o labina hara cakkitaaki. Ɓe dallinori, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Allah ko labaaɗo, himo yiɗi kadi ko labaa kon fof. Ɓee ɗoo ɓe yaari ɗoo, haray ɗum ɗon ko sunna, ko sunna. Si en waawii accitude, en jokkii sunna. Si en waawaali accitude, haray en lunndike, haray sunna. Ɗiɗaɓun ɗum ko yowondiri kon fii ka innde boobo, haray o gorko ɗoo, si tawii hara ko nii ɗum ɗoo woniri. Hara oo ɗoo o sali, Allah arsikii mo zurriya. Kanko o salike femmbugol, himo jogii feere, o tortoɗen Allah, haray ko yo Allah on fewnu mo. Haray o lunndike sunna moolanaaɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, wo kullu mawludin rahinatun bi aqiqatihi, tuzbahu anhu yawma sabi'ihi. Neɗɗo fof, neɗɗo boobo fof, boobo ko tiginde, ko tiginde haaju o, seedi innde makko nde. Ko yo hirsane ñande balɗe jeeɗiɗi on, hoore makko nden fembe, haray tigi tigi on ittane sadaka, yeru kon ko heɓi ɗon e cukalal makko. Jooni si tawi gorko on, hara ko sabu anngal hari o fembira, ɗon haray la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Allah fawaali wonki si wonaa yeru taaqa makki. Si tawi noon hara ko salaare, haray o lunndike Allah, o lunndike Nelaaɗo Allah, o lunndike Lislaam. Haray yo anndu himo jogii haqqee ɓiɓɓe makko ɓen fow. Si tawii non hara feere nden alaa, haray ɗon fayɓe ɓen, si ɓe njanɗoyii, ɓe anndii neene maɓɓe, ɓe maɓɓe femmbaano ɓe, hino sellana ɓe hannde kadi ka ɓe wirta dammal kon, ɓe ñentina sunna on. Si tawii non jooni hara gorko on himo anndi, pellet hino haanaa waɗeede, o salike, himo anndi pellet himo jogii kadi feere, o salori tun hannde kadi, maa sabu welsindaare, maa dogugol ɓaawo aduna. Si tawii sonnaajo on himo jogii, no sellana mo haray hannde kadi ka o nawra ka meɗen, ɓe hirsa dammol kol, ɓe femmba ɓiɗɗo on, ɓe jonna mo innde makko nden ñannde balɗe jeeɗiɗi ɗen nden. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Yo Allah tawnu en janngo kadi, o jaɓana en, so o tawnaani en, yo yaafo en so o ƴettita. Naam, Cheikh Abdallah Ray, o weltanaama, Cheikh Mamadou Aliou Bari, o weltanaama, jamaa wonɓe e heɗitaade ɓen fof kadi no weltanaa, hino jarnaa. Hara ɗen anndintina janngo kadi leer men wowɗo on, inchallah, hara ɗen wonde Cheikh Abdallah ɗo, haray fii ko jaabanagol en lanndule e maa no ɓe maakiri non, inchallah. Hara ɗen anndintina ñalaaɗe ɗen kadi fof, haray ɓe ko ɗerol meɗen ko Facebook, haray kamɓe e ceernooɓe meɗen goo, haray ɓe waɗan ɗen ton ko wiyetee kon alluwal suuma. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan ɗon ɓeydu nafooreeji ɗin e muɗum. Haray, inchallah, ɗen anndintina ko wonnoo ko technique ɗo, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo, e musidɗo mooɗon Abdoulaye Diallo, wontiran ɗon senngo Allemagne, ko wonnoo ko micro ko Cheikh Abdallah Diallo Ba, wontiran ɓen senngo Bruxelles. En toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan ɗon e ɓeydu ganndal ngal, o ɓeyda nafooreeji ɗin e juuɗe meɗen e fee maɓɓe. Haray hiɗen weltanooɓe kadi oɗo juhud e nduɗo noddaandu ɓe noddi e ɗiɗo noddaadeeji fof, ɗi ɓe woni noddude fii wallitagol e fii ɓeeɗo musidɓe meɗen feƴƴinɓe e fii ndeeɗo juulirde meɗen. Eɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan ɓe e martaba on, o ɓeyda kadi e barki kin e ɓeynguureeji ɗin. En toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan ɗon yaafo faatiiɓe ɓen fof, naada ɓe aljanna. Kala ittuɓe jawdi e muɗum, yo Allah waɗan ɗon lontinan ɓe millionji, millionji. Haray ɗen anndintina jamaa on jokkitagol en ko ɗerol meɗen ko YouTube e ko Facebook. Haray ɗen anndintina jamaa on kadi fii duɗe meɗen ɗen ɗiɗi, Laawol Kisal duhiiɓe hisuɓe e Laawol Kisal sonnaaɓe hisuɓe. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.